alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude jomiraɗo subhanahu wa ta'ala e julde nelaɗo makko mo jami kisal woni e dow mum. En jetti jinnaɓe men, hilfamin din, hilfamin aada, hilfamin aduna. En jetti dendagal bandiraɗo kala jogoɗo yabde gonɗo lefol e jikkala hande ko ñallal hoore bir ina hawri jeeɗiɗi lewru bowto ina ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi. e sum yawti yewtere men ko fati kumpital jole jole hande ko fati cellal. eɗen gandi gonɗen koye lewru bowte, so wiyama lewru bowte noon eɗen mbawi wide ko dabbude, koye dabbude wona. oɗo saaha noon to banggue ɓuuɓol ngol yimɓe ne kewi rafiji nde tawno hande yimɓe ne ɗojja, ina heewi pawle e mabɓoji goɗɗum e goɗɗum woni comme le grippe ni. eɗen mbasiyo bandiraɓe tan so tawi jomum dañi yo wan ndiyam gulɗam waɗa e kasvere walla kopp ko wawi wonde foof ha feccina, e waɗa hen jumri e kuddiyel tokosil ngel, kuddiyel tawi tokosil ngel ngel nokkirta mbaɗa hen kuddu goto e irta mbaɗa hen limon, ɓiɗa hen limon. so tawi kadi a wondani estomac hulani ko haaɗi e mbaɗa hen korom polle, mbaɗa hen jinjeer, mbaɗa hen nana e ado e reedu maɗa. to pinɗa ɗo tan ɗakkitiɗa e less ɗo tan, to takkitiɗa e less ɗo tan ko ɗon jarata. wona ha kasagal heewa noon, ala ko ha kaso feccina tan ado e reedu maɗa. e ma ittu dendagal ko morsuji gonnoɗo guddul maɗa foof e ma law ɗum ha laaɓa inchallahu rabbi jomum duumo hen. wona ñande foof noon waɗata, ala aɗa wawi wadde semaine fo laabi ɗiɗi walla semaine fo laabi tati. e to cohlon tawson konne so tawi kadi hay soko mawɗo wadde karité ne moƴƴi e karité ne moƴƴi e ɓandu no fewi no fewi. sa waɗi ɓandu ma ndu ha hawri karité a suddi bojju maɗa e kadi a waɗe kine maɗa, ɗum so Allah jaaɓi inchallahu rabbi sa fini subaka law a lotima ndiyam gulɗam jampe sabunde e ɗum kadi ma ustan kadi guleyki no fewi to banggue mabɓoji ɗi. eɗen mbasi noon bandiraɓe ko fati affaire birɗin ni e jinjere o e ko nandi hen ko. tawi jomum wonde woni rafiji ɗi ganduɗen ko rafiji ɗi ganduɗa jomum e jogui diwinto ɗum to banggue safara mon, alay saago wawa yiide on woni dewdi ndiɗo to banggue safara ma manam docteur ma. so tawi rokkima yamirore ya hutoro, so tawi noon rokkanima yamirore enen koye men en jamirani joomum yo hutoro. e woni rafiji duumiɗi ko wayno diabète en e ko nandi hen, hypertension en, ko ganduɗen ko rafiji baɗɗi korni e neɗɗo e ɗi ganduɗen ko poɗɗi jogui jomum. haade jomum mbiɗen ina hutoro ko mbiɗen ko yo tinno ha sakkitino ha heeɓa sakkitore walla ha heeɓa yamirore cafro ɗum il faut ɗum hutoro. tawi noon docteur mo haaɗima noon e woto hutoro. e ɗum en mbiy tan kala gonduɗo e rafi yo jomiraɗo subahanahu wa taala addan ɗum cellal, addan men kadi cellal duumigal nde tawno mbiɗen ko cellal woni afugalu. on jettama ko musidɗo moon Amadou Ba.